suratul fil nde simorne yewtan fi mawba abrahatal ashram. Abrahatal ashram ko kefere wonnoɗo yaman, o mahi cewceeru ka makko, o wi o décidi o munco e kaaba, ko julɓe ɓen ko arabu ɓen yahata kon hajjoya ka suudu kaaba mettitima. O ƴetti mbaɗo o mawba, ko wiira mawba suratu wongol ko entira mawba ko saabu ko mawba wonno ko waɗɗiɓe fof, konu maɓɓe waɗɗi ɓen fof ko ɓuri kon ko mawɗi waɗɗi, mi mana ko mawbaji ko ɗum woni jam'u mawɗi, ko ɗum wonno koɓe waɗɗiɓe yehi ɓeere muncugol suudu kaaba. Abdoul Muttalib waɗi hikma, o haalani makka fof yoɓe yaɓe ƴewa kawre fello ɓe accida abrahatal ashram e joni suudu kaaba ndum ɓe ndaara ko hombo ɗumannoto ɓe accida Allah halkimo ko ɓuuri e yawde. no daalal am tara yaal kayfa faala rabbaka konno joomum ma golliri ɓe sabil fiili yimɓe ɗi mawɗi a yaal ɗum an a waccima yettoma alam yajal e Allah waɗano kaydam pewje maɓɓe ne firtade ɗin e nder mere argol lanca kaaba, ko ɗum wonno pewje maɓɓe ɗen. wa arsala wurti alayhim e dow maɓɓe tawiran coloy koye ɗuuɗa hay koye janɗa hay coloy ababila tiwe huy tarmihim koye ari koye feriɓe ɓe jarasni kaaƴe mi sijili ude ka koosi yiita ɓe fof maɓɓe ɓe halki fa jaalahum kanko Allah waɗɓe ka asfin makulin wono furonji muncitaɗi wono ñayi ko ñayako ɗum ɗo noon mbima ana koye nde hitande ɗo noon koye nde hitande ɗo nelaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam woni ko jibina ko ɗum wiyete amul fil